jom hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar en garti hannde oɗo ñalawma alhamis sappo jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawɗude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ma en ƴeew kadi o ko fate lawmu ko Donald Trump continde habde kadi e école aji mawɗi ɗum ko wayno Harvard kanko Donald Trump ma ƴeew kadi continue salade jamiroje gummiɗi toon to Cour suprême en ƴeew kadi sénateur uji yilloyiɓe toon to El Salvador fottude makko walla ƴeewde artirdem e jogor wiiloya toon habaruji men international ma naw en toon to Sénégal joni ko fate kanko Macky Sall surtout proposition mo kanko Guy Sagna o haalno ma en dutto kadi ƴeewno hono APR kamɓe holko pewti oɗo saha joni surtout e habtade no laamu habaruji men international ma naw en toon to Côte d'Ivoire no kanko Tijane Thiam suɓama yo won candidat PDC ma en cakkitoro toon to Libye no kamɓe parti ji gonɗi toon ɗi e tunnade konngol kanko représentant Nations Unies gon toon to Libye wi wonde koye eɓe jogui anni walla ɓe jiiɗi oɗo saha joni kamɓe fof rendude ɓe maata leydi ndi walla ɓe gona jogo laamu goto beele dejere ne arta toon to Libye ko ɗum woni titre ji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara datuji muɗum joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar joom hiire moon no mbinnen gardini min nippuɗo no habaruji men ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Florida ene wayno ko ñalawma ko pellodiral kadi waɗi toon ɗum noon neɗɗo goto naati toon université biyeteɗo Florida State University ɗum o fuɗɗi pellude kanko neɗɗo pelluɗo o noon duuɓi nogas o yarata kadi ko étudiant gonɗoɗo toon to oɗon université e tugnadi kadi hande habaruji gumri toon ɓe mbi wonde yimɓe ɗiɗo maayi hen ɓeɗon yimɓe mayɓe noon wona étudiant ji oɗon école e kadi yimɓe jeeyo oɗo saha joni ko limaɓe en gañi hen caggal nde police en noon police wawi filludemo kanko pellanoɗo ene wayno oɗo saha joni ko gañiɗo mon hôpital caggal nde enquête aji ɗi continue no mbaɗa ɓe tawi wonde ko kanko pellanoɗo en jaaro duuɓi nogas goto e pételaji ɗi hutoro ɗi ko pételaji yummakko kañum wonno koye liggotono koye shérif département ɗum noon ɓe tawi kadi fételaji ɗiɗi goɗɗi ne gone nokku makko toon to université to janggarto en ɓe tawi kadi fetel goɗɗo ne wone kadi e nder oto makko mo kondiranno ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe renoɓe toon école oɗon école shérif ɓe mbi wonde ko ene wayno koɓe ɗaɓɓini étudiant ji ɗi foof yo guɗɗito nokku o surtout ɗo pellodira waɗɗo en wayno ko classe uji ɗi fof oɗo saha joni bonnoɗi wadde hannde ñalawma koko dartina ha janggo caggal nde ɗi kabaruji jetti toon to maison blanche kanko Donald Trump ɗon ɗo hucciti janiyankoɓe o wi wonde ko gueɗe baɗɗe toon to Florida de ko gueɗe kulɓiniɗi ko gueɗe nefniɗi ko gueɗe ɗe jooɗani o wi kono noon kanko wonata jamais président mo ganduɗa jogorɗo wawde wallude pour waylude ko fate kuule parɗe e holno pételaji codirte holno pételaji joguirte e wiide makko kanko Donald Trump o wi wona pételaji ɗi wona kañumen mbarata yimɓe ko yimɓe hutortoɓe ɗiɗon pételaji woni mbaroɓe yimɓe ko wawi wonde fof ene wayno kanko Donald Trump guila mandat makko gadano ene wayno ko kanko hoore makko toujours yimɓe supportoɓe o wi toujours kanko ko continue o défendude comme mbiyatama amendement ɗiɗaɓo e constitution mo États-Unis kanko hoore makko o haali laabi kewɗi ɗum noon to ndeɗo fedde toppitini ko fate hisnude pételaji États-Unis ɗum noon kadi ene wayno ko e nder kadi ko haali hannde o wi wonde ko ma o continue toujours wawde défendude ko fate amendement ɗiɗaɓo constitution continue aussi ƴeewde holno yimɓeɓe kisiri e ɓeɗo jogui pételaji waɗoɓe ɗeɗo gueɗe hande kanko laamu makko Donald Trump haare surtout haare hakkude makko e université Harvard sugnade hannde ko yalti hono kamɓe département impôt ji ARS ɓe mbi wonde ene wayno ɓe guitti titre mo ganduɗa kamɓe Harvard joguino titre o henne ko wiyete taxe exempt firti wonde ko kala ko université ko sonno en kañum hoore mum yoɓata ko wayno impôt ji ɗum noon ɓe guitti oɗon titre ɗum ɗo fof noon firti ko kanko Donald Trump tawde kanko kadi jogui woni gardiɗo ARS oɗo saha joni ene wayno ko mo continue haare makko wadde ko gueɗe ɗe ganduɗa henne omo sikki ne moƴƴi politique makko tawde kadi yimɓeɓe ko ɓe waɗi ɗon e gone laamu makko ɓe en kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jogorani salnademo ɗum ɗon koye gueɗe gonɗe constitution mo États-Unis kala galle surtout galleji diine galleji ɗi gona politique emin keeɓa ngal ɗon ballal pour wasde yobde taxe uji men e kadi en même temps en wawde hebde kalisaji sababu ɗum ɗon saabu kala mo ɗiɗon keɓataɗe ɗi jaɓata taxe uji ɗi jaɓata impôt ji firti ko yimɓe ne mbawi wadde ko wiyete don dokka ɗumen so tawi oɗo université Harvard perdi oɗon titre ɗum noon wawi adde ɗum caɗele kewɗe wasde hebde billion ngaji kewɗi sifti ɗon tan ko yentere ɓinde hono kanko Donald Trump ne wayno o wawi wiide wonde ko
o dartini ken wona milliard uji ɗiɗi e feccere taw ko ɗum ɗon ko gueɗe gummotonoɗe gouvernement fédéral faade oɗon université ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko Donald Trump lammo ko wiide wonde ko oɗo université ene wayno kani ene yamiri yimɓe ɓe ganduɗa ɓe supportani politique makko kanko Donald Trump arde janggude ɗon ɗum no wi université o ko libéral e université o waɗata ko politique donc ɗum waɗi donc kanko Donald Trump e nder haaluji ɗi o haalno kanko Donald Trump e nder yontere ɓennude nde o haalino wi wonde ka oɗo université Harvard kañum hoore min foti perdude ɗum oɗo titre biyete tax exempt ɗum noon e wiide kanko joguiɗo konngol toon to Harvard kadi ko Jason Newton ɗum noon ko neɗɗo joguiɗo konngol toon to université Harvard o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa lundinde lawol wiide ne hefta titre Harvard titre mum ko fate wasde yobde taxe uji e ko fama tan ko hono kamɓe Maison Blanche surtout laamu makko kanko Donald Trump yamiri hono sarɗiyanke toppitiɗo sarɗiyanke gardiɗo toon to oɗo direction impôt alay saago ɓe mbawa heftude oɗo titre ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe journal biyeteɗo Washington Post reporti ɗum e journal Washington Post ko reporti aussi haali wi wonde ko viol de loi États-Unis président mo États-Unis kañum hoore mum yamira wonde ARS yo wat enquête walla yo wat ko wiyete audit wawi wonde fof e caggal e jaabol muɗum hono kanko biyeteɗo Harrison Field ɗum noon ko neɗɗo joguiɗo konngol toon to Maison Blanche o yo wonde ko Washington Post haali ko ene wayno ɗum ɗo ko hunde wona noon yaari par ce que e wiide mabɓe hono ARS kañum hoore mum fuɗɗima enquête de Harvard University guila kanko Donald Trump o haalani wiide wonde ko alay saago oɗo université perde titre muɗum pour tax exempt hande toon to Washington kadi ene wayno ko kanko gardiɗo ko fate cellal leydi ndi hono Robert F Kennedy ene wayno e nder haaluji ɗi haalno kadi ɗum noon ko ñande allarba ɓenɗo o haalanno ko fati autisme noon ko ñawu walla gueɗe ɗe ganduɗa ara gueɗe garoje e sukaɓe ɗum noon ko haddi ɗumen tardinde holno kaalirta holno mawnirta holno mijorto ko handicap ɓurɗo wawde nangude sukaɓe ha en mawnide hen kanko Robert F Kennedy o haali e nder communication e nder konngol ngol ƴeftuno ɗum noon ko ñande allarba nde o wi wonde ko on wonno toon e nokkuji taw ko CDC ɗum noon ko o wi wonde ko nguɗo ɗeɗo caɗele ko ganduɗa biyeteɗo autisme ene tampini yimɓe donc ene mbara sukaɓe e kanko Robert F Kennedy o wi sukaɓe potani tampirde ni potani ñawirde ni o wi sukaɓe taw ko e nder ko continue kanko Robert F Kennedy o wi ɓeɗon sukaɓe araɓe ɗiɗon ñawuji jograni ko hedde gurdam men ko yobde impôt ji jograni ko hedde gurdam men jogade liggueyaji jogorani ko hedde gurdam men ko wadde sport jogorani ko hedde gurdam men ko windude ko kala ko fate poésie o jogorani kadi ko hedde gurdam men ko en yaade ni jogade sehilaɓe resde en walla wadde famille o wi donc o wi ko ɓuuri hewde mabɓe jogorani kañumen ko yimen wawde ni e ko hedde gurdam men ko yaade douche uji taw wallaka e nder ko jaabimo kanko Gwen Walls Tim Walz gouverneur mo Minnesota debbo muɗum siftinde on tan koɓe jogui ɓiyuɓe gorko kañum hoore no wonde ɗiɗo ñawuji o wi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde bonde no fewi kanko surtout yen gardiɗo cellal leydi ndi haalde ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo ko hunde segninde no fewi surtout tawi ummi koye neɗɗo mo ganduɗa ɗum kañum woni ɓurde towde pour rende cellal États-Unis kanko o wi wonde ko sukaɓe yimɓe wonduɓe ko nguɗo ñaw wiyeten autisme ɓen ko yimɓe jeeyaɓe famille ɓen ko yimɓe hoddiɓe ko étudiant ji ko yimɓe liggotoɓe meɗen ɓen ko yimɓe ɓe ganduɗa walloɓe leydi ndi ha kono ɓuuri ko oɗo henne neɗɗo ha ko ɓuuri kanko Robert F Kennedy ko wallata ndiɗo leydi donc ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko Robert F Kennedy ko gueɗe kadi nde ganduɗa oɗo saji no mo andira mo haala ɗiɗo ɗe ganduɗa en beñiɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa en ko mbiyata controversie hono représentant goto kadi jeeyaɗo toon to Florida biyeteɗo Maxwell Frost kañum hoore mum wi wonde ɗum ɗo ko wasdane hanade walla wasde respectude yimɓe ko ɓeydude cemte e ganduɗa surtout yenne e nguɗo ñawu mbiyeten autisme par ce que kanko Robert F Kennedy omo andira ko ɓooyi mo wiya wonde hawnayi koko vaccin ngaji mbaɗeteɗi sukaɓe ɗi ko ɗi mbaɗata e sukaɓe ɓen no dañi autisme donc kanko oɗo représentant o wi nguɗo ko ñawu neurologique ko condition ngaji neurologique e kadi ene wayno ko ala fo ko condition ngaji neurologique e kadi ene wayno ko hunde nde ganduɗa yanji
ene woodi américain heewɓe jogiiɓe nguɗo ñawuji tawne liggo enen joɓa taxe uji e kadi enen jogii gurdam moƴƴam kadi en jogii gurdam enen celli donc ɗum ɗo fof ko jaabade kanko Robert F Kennedy siftinton tan Robert F Kennedy ko neɗɗo toɗɗaɗo yo arde ko fete cellal leydi ndi e kadi ene wayno ko kañum hoore mum ko gandirnoɗo gila arani e laamu makko kanko Donald Trump ko kaalowo gueɗe surtout haalde ko wayno kaalowo wiide wonde ko vaccin ngaji ɗi ko poson woni hen kaalowo wiide wonde ko hay covid kañum hoore mum wona hunde wonde ko yimɓe ɗum ha hande toon to Washington e tugnade kadi e ko journal tugnade ko winda e journal Le Guardian hono kanko Cory Booker sénateur jeyaɗo toon to New Jersey e ɗum eko yalti e ñalame wiya ko kanko hoore makko mo jogori ɗannade toon to El Salvador pour wawde ƴewde beele mo wawi heɓde gartirgol hono kanko biyete Kilmar Abrego Garcia siftinde on tan ko ene wayno ko ñande 15 lewru mars hono kamɓe Donald Trump ene wayno ɓe nawino oɗo neɗɗo ɓe nawdi ɗum ene wonde yimɓe 50 neɗɗo toon to El Salvador ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum ɓe mbawino wiide wonde ko nanngugol mum oɗo en walla nawde ɗum toon to El Salvador ɗum ko erreur wonno walla kamɓe avocat ji makko kanko Kilmar e yimɓe ko ɓuuri hen hewde hannde oɗo sadio ko démocrate hay républicain janti nen continue hande ne ngulla mbiyo alay saago oɗo artire ɗum noon e tugnade kadi e ñawoji gumiɗo toon to cour suprême ɓe jamirino ɓe mbi ko laamu Donald Trump ene foti wadde peeji fof beele wadde oɗo beele ne arta e États-Unis ɗum noon eko siftinama hannde ko e nder hitan ujunaji ɗi e 19 juge goto immigration kañum hoore mum wawino rokkudemo kanko Kilmar Abrego Garcia rokkinomo ko yamirino wonde ko kanko hoore makko omo foti protégede omo foti wallede no sororiɗo o wasa déportede toon to El Salvador ɗum noon sibabude so tawi wurtima toon hawnaki mo jogui caɗele ko fate en e gurdam makko sénateur biyeteɗo Chris Van Hollen ɗum noon ko jeeyaɗo toon to Maryland kañum hoore mum yehino toon to El Salvador pour wawde yiidemo kanko Kilmar Abrego Garcia ko wawi wonde fof ene wayno ko Cory Booker e tugnade hande ko winde e page makko X o wi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa cour suprême yamiri ɗum ko gueɗe ko ene labti ha ma cour suprême wi wonde ko laamu Donald Trump ene foti wadde peeji fof bawɗe wonde pour artirde hono kanko Kilmar Abrego ɗo États-Unis o ɗum noon ala fof ko foti ɓeydede ka ɗon haala ɗum noon kono e wayno ko laamu Donald Trump nene continue hande salade ko cour suprême yamiri e kadi ko juge uji goɗɗi jamiri ɗum ɗo fof ko wawde wiide wonde ko kamɓe laamu Donald Trump ɓe gondaka ɗoftade hono kala ko fate justice walla ko fate e ɗiɗo cuuɗi ñaworɗi donc hande toon to El Salvador ko holla hono ko kanko sénateur jeeyaɗo toon to Chris Van Hollen o wawino kanko hoore makko fottude hono nangganoɗo hono kanko Kilmar Abrego Garcia ɗum noon wawi fottude mum toon to kasoji to ene tugnadi kadi haalluji kaale ko caggal nde fotte oɗo nde hono kanko mawɗo leydi El Salvador biyeteɗo Nayib Bukele ga hoorema ko haali wi wonde ko hono Abrego Garcia awa yaltata jamais hankkadi leydi mabɓe ɗum noon woni koye hankkadi ko jimani makko ko toon continue nanguede ɗum noon ne wayno ko kamɓe Maison Blanche kadi ɓe kaalino ɓe wi wonde ko Kilmar Abrego Garcia ene wayno kanko hoore makko o jeeya koye ɓe takkimo o jeeya koye groupe bandiji groupe gangster uji biyeteɗo M13 ɗum noon oɗon M13 kañum hoore mum ene wayno e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kañum hoore mum takkanoma ko kañum waɗi debbo goto debbo oɗon ene wayno kañum hoore mum ari toon hande to Maison Blanche ɗum noon caggal nde ari toon kadi ko sahande kanko joguiɗo konngol toon to Maison Blanche ko biyeteɗo Caroline Levitt nde o ƴefti konngol pour jabade wonde ko hono kanko Abrego Garcia gorani artude hankkadi États-Unis o jogorani ko hedde gurna makko ko o wonta wuuro États-Unis ɗum ɗo fof noon e wiide makko kanko Caroline e kadi républicain ji kewɗe ɗum ɗo fof koko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ene wayno ko fodanno yimɓe supporteur ji mo so ari mo wadde peeji fof kala kene walla Amérique naawi hisde mo waɗa ɗum ɗon ittude ɗiɗo gangmambuji ittude ɗum e leydi he nawɗe ɗum banggueji goɗɗi ko ɗum ɗon ko jeeya e programme mo wino mo wat habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Washington ɗum noon tugnade kadi ko ummi toon to cour suprême mo ɗum noon ko suudu ñawirde mawdu wondude États-Unis gon toon to Washington ene wayi ɓe mbi wonde ko ɓe calima heɗade hande haalde ko fate ne kanko Donald Trump kalmisagol makko ngol wonno caggal nde kanko Donald Trump o windino e nder ordre exécutif o wi wonde ko kala neɗɗo jibinaɗo ɗo en so tawi jinnaɓe muɗum joga kayitaji mbawa hebde citizenship hebde kayitaji leydi ndi tawtuɗo jibinɗa ɗum noon siftinde on tan ko e nder
amendement sappo e nayi mo constitution mo États-Unis o wi wonde ko kala jibinaɗo ɗo walla kala naturalisade ɗo en ɗo e États-Unis e kañum hoore min wayni ko sibabude luwaji ɗon ɗo jibinaɗo kañum hoore min wayno ko citoyen mo États-Unis. Donc Trump kañum hoore mum gilla nde naate gilla nde fuɗɗi oɗo manda wi wonde ko ɗum ɗo henna ko hunde jogade wontude surtout citoyen automatiquement par ce que ɗon jibinɗa ɗum ko hunde nde fotani wonde constitution kono e nder ko anda surtout avocat ji ɗiɗo état ji kewɗi ganduɗa défendoɓe oɗo loi mbi wonde ko oɗo loi ko gonɗon ma won duuɓi temedere e kadi ko loi garnoɗo toon to cour suprême ma won joni duuɓi temedere nogas jeeɗiɗi e tan cour suprême oɗon saaha kañum horum a haalino wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde fotani memede ko hunde fonde continde wodde ko wawi wonde fof andaka taw hono kamɓe cour suprême holkoɓe jogori wadde est ce que ɓe jogori walludemo kanko Donald Trump wiide wonde ko ɗum ɗo henne hoto oɗo loi 14e amendement yo itti donc kala jibinaɗo ɗo en yahata jinnaɓe mum jogui kayitaji walla oɗo 14e amendement yo continue wodde ko wawi wonde fof ɓe ɗamini ɓe mbi wonde koɓe jogori haltude kaɗo haala ko ñande 15 lewru mai tonto Mauritanie tonto Zouérate ene wayno ko suka goto militaire yitama toon ene maayi ɗum noon ko sara base walla sara nokku mum mbiyata T014 ɗum noon ko tonto Kedija de Jil ko tonto Zouérate tungnaɗe enquête aji ko jaltini ɓe mbi wonde ko tawa kanko hoore makko mo fella ɗon ɗo yita ɓandu makko ɗo yita noon hay armement goto tawaka e makko kanko suka o noon ene wayno ko fonno ummade ligguey makko ko hedde 2 heures du matin ɗum noon ko ñande talata ɓennuɗo kono noon e wayno ko caggal muɗum o yiita wonde kanko hoore makko mo leeli e ceenal tawa kadi kanko hoore makko komo fella omo gaañi donc sibabude gañanɗe ko ɗum waɗimo holko woni sababu mayde makko kono noon e wayno ko caggal nde militaire uji walla caggal nde procureur haalna ɗum e yimɓe enquêtoɓe ɓe mbawi arde ɓe mbi wonde ko hawnaki ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ma walluɓe andude holko woni sababu mayde makko caggal nde kuure ɗe fellaɗe caggal nde guitta pour wawde andude holko woni origine muɗum ko wawi wonde fof ko ɓandu ndu nawno d' abord ko centre médical régional gonɗo toon to Zouérate haade mum itti haade mum transféré haade mum ɓenninede toon to polyclinique sinimi gonɗo toon to Zouérate pour mo wawde moftede morgue kanko procureur général o e kanko commandant région kanko commandant oɗon zone militaire ɓe mbawi yaade toon to clinique to ɓe mbawi kadi jimde ɓandu he ɗum ɗo fof kadi koye gueɗe enquête aji ɗiɓe gonni pour andude holko warimo kanko oɗo suka militaire jaarowo e duuɓi nogas toon to Nouakchott hande ɗum noon e nder leegal biyetegal city plage suka goto Maroc najo tawama toon kañum hoore ene maayi e nder galle famille muɗum suka o noon yarata ko duuɓi sappo yarata ɗum noon tawa ko kanko hoore makko mo maayi e galle ɗum tumnade hande journal ko haali mbi wonde ko maayde makko wiya wonde ko tumnade hande journal Madar journal gonɗo toon wi wonde ko maayde makko sifa wonde ko kanko hoore makko ko baɗɗo hoore makko yarga tumnade hande ko journal ko haali mbi wonde ko babiraɗo no dentini ɗum ɗon noddi police national pour wawde ƴewtade ko woni ko ɓandu ndu e ɗon kadi ɓe mbawi kadi jokkodirde procureur pour enquête ko fati oɗon incident toon to Sénégal habaruji men international hande hono kamɓe parti APR ɗum noon ko alliance pour la république mo parti ko komo kanko ancien président Macky Sall o ardino ene wayno ɓe mbino kamɓe ɓeɗo jeeɓe oɗon parti ɓe no mbawi hande bismade hono yimɓe jaydiyankoɓe ɗum noon ko wiidemaɓe ɓe jogui kamɓene rapport ko mbiyata contre rapport mo ganduɗa kamɓe cour de compte wanno ɗum yaltino ɗum pour wonde saltiɗinde hono kanko laamu makko kanko ancien président Macky Sall ɗum noon ko tugui tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha yettanmo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon e tugnade hande rapport o ko haali tugnade hande ko Seneweb wi wonde ko en wayno ko oɗo rapport ɓe jogori wadde ɗum ko way kono deftere ni e kadi ko gueɗɗe ɗe ɓe mbaɗi hen ɗe ma laɓɓiɗinɓe kamɓe ko foof e kadi ma ittu kadi yimɓe hewɓe liggotonoɓe gouvernement mo kanko Macky Sall walla yimɓe hewɓe ganduɗa takkodirɗo e takkaɓe oɗo sadio mbawi dirtinde kalisaji walla mbawi hebde kalisaji ɗi ɓe ganda holto ɗin kalisaji gummi ko takka hen ɗum noon mo rapport mabɓe kamɓe APR mo mbaɗato
anda ko noon oɗo rapport holnde yaltata kono e wiide Seneweb oɗo rapport bindaɗo way kono deftere ɓe bindi ɗum ni kamɓe yimɓe jeeyaɓe APR sifti noon tan ko gila rapport o yalti toon to Sénégal ene wayni ko kamɓe gouvernement mo kanko premier ministre Ousmane Sonko ardi comme premier ministre eɓenen continue ɓenen nanga yimɓe walla ɓe convoque yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko hohoɓe wonnoɓe parti APR walla wonnoɓe ni e gouvernement kanko ancien président Macky Sall donc ene wayni ko gila nden kamɓe simsi jeeyaɓe e oɗo parti APR e surtout kadi garɗugol makko kanko maître Aissata Tall Sall e kalin mbimin ni ko rapport o d' abord konko manque hen gueɗe kewɗe rapport o e signinaka rapport o kadi wona gueɗe ɗe ganduɗa hen ko pamniɗe saabu kamɓe ɓeɗo henno wonɓe cour de compte ko kamɓe gonno ɗon kadi gouvernement Macky Sall kadi duuɓi ɗeɓe kaala ɗi ko kamɓe kadi mbanno ɗiɗon rapport aji mbiɗi wonde ko kala kalisaji kalteɗi hen wonde ko compte rendu ji ɗi mbaɗɗi ko compte rendu ji gonɗinde wonde ko gonga ne wonna hen holko waɗi sababu joni eɓe garta e oɗo saaha joni mbiya wonde kala ko waɗano tuggi ɗiɗo duuɓi ɗiɓe kalata ene wayno ko ala ko moƴƴuno hen ko way wonde fof ene fada holɗo saaha joni holno oɗo rapport mo mbiyata rapport contre rapport yaltata pour wonande defandude kamɓe yimɓe wonnoɓe laamu makko kanko Macky Sall walla yimɓe wo jeeyaɓe parti APR walla yimɓe mi ganduɗa takkodirnoɓe e oɗo parti toon to frontiére hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum noon ko toon to Rosso hono kamɓe hohoɓe laamu Sénégal tugnade hande sahraɓe jago haali ɓe mbi onde ene wayno ɓe calima oɗo joni jabde yimɓe riwaɓe toon to Mauritanie naata e leydi mabɓe tugnade hande koɓe kalmi kamɓe autorité Sénégal ɓe mbi wonde ko ɓe kalni tolniɓe ɓe Mauritanie naɓe wonde ko kamɓe Sénégal naɓe ɓe jaɓata kadi jabde yimɓe woɗɓe taw ko naata taw wona Sénégal naɓe e oɗo ñalawma hande ɗum woni la première fois ɗum ne waɗa toon to diwan frontiére gonɗo hakkude Mauritanie Sénégal e tugnade hande sahraɓe jago haali ɓe mbi wonde kanen wona yimɓe hewɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to Guinée jeeyaɓe Mali jeeyaɓe Ghana enen paddi toon to Sarabak sibabude wonde ko Sénégal salima ɓe naata leydi mum e kadi en wayni koɓe paadi oɗo saaha joni holko Mauritanie naɓe hol autorité ji Mauritanie ko hol mesure aji ƴeftata pour ko fate mabɓe e oɗo saaha joni hono kamɓe dadi kamɓe laamu Mauritanie wayno ala koɓe pewji taw ko fati ɓeɗo itteteɓe leydi ɓe jaltinta leydi Mauritanie ko anda tan wayno ko ɓuuri hewde ɗeɗo leyɗele takkiɗe Mauritanie surtout Sénégal kañumen koye mumen wayno beltaki ɗeɗo gueɗe façon ngaji no kamɓe dadiɓe Mauritanie neɓe nanguirta toon yimɓe ni eɓe noɓe jaltinirta ɗum eɓe jaltinirta noɓe refulirta ɗum ni e wiide mabɓe kamɓe hohoɓe leydi Sénégal Mauritanie ko waɗata ko henno ɗo joni ko violation ngaji humanitaire donc ene wayno ko wasde ɗoftade ko wiyete haqqille maade habruji men international hande toon to Libye tugnade kadi konngol gumigol toon to Nations Unies Conseil de sécurité Nations Unies ɗum ɗon bannungo hande ñalawma hande alhamisa toon to New York on kanko représentant kanko nolaɗo spécial secrétaire général toon to Libye biyeteɗo Hanna Tete o haalni membre uji conseil sécurité joɗinoɓe toon wonde ko oɗo saaha joni ko ɓuuri hewde yimɓe hohoɓe parti ji libinaɓe kañumen fof ɓuuri yidde oɗo saaha joni ko kaldigal taw parti ɗi fof ardiɓe parti ɗi fof ene jeeya hen e ɗum ɗon kadi ene woni ko ɓe cohli kadi ko yacci kamɓe fof ɓe jogo peeje taw kamɓe fof ndendi peeje ɗe e kadi ɓe mbawa rendinde kala pelle gonɗo toon ɓe mbawa kadi artirde deejere toon to Libye ɗum noon e wiide makko kanko Tete o wi wonde ha hande woni gonɗinɓe wonde ko laamu ma e waɗete taw laamu ngu rendini ko leydi ndi fof ɗum woni solution bawɗo addu toon jaam wonen gonɗinɓe hande ne wayni ko il faut ko ɓe continue wonde transition ha temps transition gonno ɗon ma won duuɓi sappo joyyi ha période ha ɓenna oɗo saaha ko wawi wonde fof ene wayni ko tugnade kadi ko haali o wi wonde ko caggal nde o jokkodiri e yimɓe hohoɓe partiji politique gonɗi toon ɗi wawi kanko hoore makko famde wonde ko oɗo saaha joni ko ɓuuri hewde mabɓe ne jiiɗi kaldigal waɗe jonde waɗe taw kamɓe parti ɗi fof eɓe jeeya hen e taw kamɓe fof kadi eɓe mbawi fewjude feere wawde ƴewde rendinde doole mabɓe e matude leydi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar habaruji moon e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama ko musidɗo moon Amadou Touré haldanama hen mbaali